Bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe Ayawo Pindi TV bisimilla mon ruɓindu jayndeli moɗon weltare min dañi huccide e moɗon oɗo subaka alarba hande ko wiɗon tan yo Allah waɗan en jaam goto fof salminama inde kono on manama e jettoɗe serenɓe men jejjitaka hay lawol gotol calminama juurama bertama juuɗe ñagama duwaw yoppo e Sénégal yoppo e aduna fof ha oɗo rafi wawa hollude en caggal no subaka fof ko banimon debbo Aissata Ndiaye e banum gorko Amadou Moussa bisimilla ma mbani mba debbo pullo awɗata fe noon pindina dane ma nde dane ma nde ko ɗanide nen sisi ɓe job ɓe jooɗi hen a waɗatno Salmata Amadou Dia waɗatno ni so are dawde mo yara café noon tigui fo soorani kasen kon wuula woda ko kala ko herƴe dande dal yo noon poɗɗa wadde walla sa ari ɗo hen gulna ndiyam jarani noon tigui noon a salminama a ñaganama Allah moƴƴere Ndiaye Diatta ɓe mbi ko Ndiaye ɓe goni Sénégal joni noon yinno famminede guilagi ɗum noon kan haalne ara yam ɗo aɗa andi Ndiaye ɓe nden jeeyi Sénégal nde Sénégal ine yettano Ndiaye kono hande tawde yetta ko Diop hay ndiyam yiyetaki mi woppu tan yetti yo yetti Diop walla si joni Sénégal hande o on jahankkadi on min calima hankkadi min goppiɗiɓe hen tewde wiyeteno ko Dakar Dial Diop yoɓe ƴettu joni onon on ɓoorima Sénégal Ndiaye on dokkiɓe Dakar Dial Diop min dokkiɓe ɗum noon ko noon wadde Diop e Sisi on nani Aissata Ndiaye ko onon dawri hande ɗum noon ko noon a weltanama en beltanima kadi bandiraɓe foof en calminiɓe subake en calmini dennagal bandiraɓe foof wonɓe nder leydi Sénégal hay caggal leydi ko wiide tan kadi aussi no gowɗen wiide kala subaka caggal yettude Allah ko jullen nabi Mouhammadine ya rasulullah sallllahu alayhi wa sallam kono kadi ko weltare e wetare joguiɗen e kala subaka gam huccidde e mabɓe so wiide ɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Waleykum salam wa rahmatullah ko ɓuuri tengtude hande Aissata ene jiiya ko ɓuuri tengtude nde wayno ko toɓɓe ɗiɗi jande arti koye limoje ɗe ganduɗa ɗe ko yimɓe heddiɓe oɗo boroso Covid 19 guila nde o naati ɗo leydi men Sénégal kono kadi ɓe garti alhaali Cheikh Yérim Seck kono kadi ɓe garti piyande guurɗi nana hanki toon to Casamance noon tigui puɗɗortoɗen koye Le Quotidien jeyde nden ɗon ne wayno wiide ko on boroso Covid 19 ƴellitogol yimɓeɓe ganduɗa ɓe ko heddotoɓe oɗo boros coronavirus nde witande ko lewru juin ko lewru tigui ɓurdu hewde mayɓe e ko yewti ko e heddotoɓe oɗo boros coronavirus jande nde lima nde holliti wonde ko nogas jeetato neɗɗo keddi hen e nder balɗe 15 ɗe gonaɗi woni tugui guila ñande goho ha ñande 15 lewru ndu hanki ndey Tické Ndiaye omo ganduɗa noon ko cuuɗo konnguɗi so wiide wonde de ko leydi men Sénégal ne wayno de waɗi haaju ne takkere muɗum e nde haare witende coronavirus konnguɗi makko jaaji ne tawe e hello ɗiɗi e nder jayde quotidien Le Quotidien jayde Vox Populi nden ɗon jayde wi ko maayoɓe tigui oɗon boros coronavirus ɗum ɗon de nane ɓeydi hatana ngabbude ina ngaylo e nder dow limore nden ɗon coronavirus wari ko tolni yimɓe sappo e nder balɗe ɗiɗi ko jayde dawri oɗo subaka hande nde wi ko caggal yimɓe nayo heddinoɓe eɗe balɗe jewtoɗen kono kadi jagorɗo tambiɗo gueɗe cetal ɓaale leydi men Sénégal habri hanki jeegom woɗɓe keddima oɗon boroso limore nde noon saabi woni sappo e nder balɗe ɗiɗi tawti wonnoɓe ɗo ɓe leydi ndi hande limi ko tolni e capanɗe jeeɗiɗo heddiɓe oɗon boroso coronavirus guila nde o naati ɗo woni lebbi tati oɗo saaha kona ɗum ɓamtama ko yiti ko e transport aérien woni tan to banggue yaaha garta laaɗe diwoje ɗum noon koye nder ɗo e leydi men Sénégal laaɗe ɗe ene mbawi diwde ummade e diwan fewde e diwan ko jayde L'Observateur addi nden ɗon ari koko yewti koye oɗon boroso coronavirus jayde wiidi ko virus mo ganduɗa hande gonɗo e wadde e fête muɗum ɗo e wuro lamorgo ngo Dakar ɗum ɗon noon jayde arti limore 17 kañum tigui goni ko heedi keddi e boroso e nder nde yontere yewtandi ɗum ɗon noon saabimi ha professeur Manga Noël Magloire hollitide wonde yimɓeɓe ina wayno natti hulde oɗo boroso kala kay ko waɗanno ɗo ɓe kulani ɗum hayso tawi ni mayɓe ne ɓeydo so wiide makko noon gam kulol ɓiɓɓe leydi Sénégal keddo e oɗo rafi ha mbawa rentade alay saago ñalawma foof tan ne wayno yimɓe capanɗe joyo mbawa heddade e boroso koye on tuma yimɓeɓe ɓurata hulde e rentade goɗɗum ko tawata hen ko alhaali Cheikh Yérim Seck kanko jayde en ko hollitama wonde de oɗo saaha hande mo ɓatti sohede e dumbirdu kono kadi pelɗe ganduɗa ɗe kam tambi gueɗe jaydiyankoɓe cuuti hen konnguɗi so kay nangorandemo kanko gonnoɗo ɗo jaydiyanke Jeune Afrique jayde Libération nden ɗon koye on ɗon fannu arti koye nanggal Cheikh Yérim Seck kono kadi nde arti e kala konnguɗi ɗiɓe kay ɗi o haalde ɓe ganduɗa ɓe
be ko tonto section de recherche mbo gendarmerie dum don non ko ngam ha joni ko ngudi makko de husndirno e mabbe holko haali kanko mo ganda ko patron de presse on don hono Yerim Post kono kadi holko jabtimo holnamde de wosndiri be ganda be ko loskobe e on don brigade de recherche kono adum ko non jande arti o do sa hande holitamo wonde de ko parquet o yidde mun tan ko yo jujjinoy tonto mandat de dépôt kono kadi ko nguddi keddi hande o koy doyen des juges woni tan mawdo nyaabe bo dum sabi non holitamo wonde de ko kanko Cheikh Yerim Seck on batti hono dumbirdu kono adum ko non be koliti wonde ko Simpix woni fedde ne ganda de kam tambi hujikinantobe jayndiyankobe kam e sedebs kala odo sa hande cuuti ko ngudi e fanno ngam wiide kanko jaynden ko so nangorandemo e ko tuma e odo sa ko jayde la sadi nden don jayde ne wayno ari koy tobbe kewde kono kadi ko ngudi dabbi kinidi so wiide tan odo sa hande ko yuti ko e gonka odo rafi coronavirus hani e force covid 19 hani kadi e ko yuti ko ngudi kewdi di ganda di ko fate bange gede jey leydi do e Dakar hay ko taari dum jayde wi non betti dum ko dejjere e mantinide ummide ton to assemblée nationale ni ganduda hay sardiyanke goto kono kadi hay goto haalani ko yuti ko e kan don haala dum saabi non jayndiyankobe odo sa hande pini dawri din don kongudi jayde le soleil jayde gendiri ndi odo sa hande hokki kongudi ko Amadou Hota jagordo tambido faggudu kam e plan et coopération woni to bangi faggudu e boje hani e jokkondiri o wide Sénégal ene waynode matar walla ma dulto kulhuli jogadari di joganadi to bangi faggudu kanko Amadou Hota non kongudi makko jaajine tawi e hello sappo e go inde jayde lo soleil goddum ko tawate hen ko bamtu gollade diwoje e nder leydi men Sénégal be koliti wonde de ene wayno ma pellitti hani e dentorde kewde mbade e ko yuti ko e aéroport o bele tan yimbe ina mbara waddade e laygol o mboros bitedo coronavirus ende enquête loski hande den don jayde ne wayno arti ko ha joni ko yuti ko e bamtugol ha joni kuccodiral walla biyen pelbodiral tonto Casamance jande widi ko kono leydi meden Sénégal do sa hande kuccodiral musgal e robelabe wonbe ton e on don diwan verte mbo leydi men Sénégal be kolti wonde non dum ko caggal nde e kambe kono ngube mbasi ko tolni elemaji didi woni yimbe dido caggal nde otuma be yebbuno hono o girde woni min haadi dum mbasi en pitali munen kono kadi hewbe mbarmi hen sabi non e woro sa hande kambe kono ngube mbadi riposte manam tan de be mbadi jobtigo huccidde be be ganda be ko robelaji wonbe ton kono kadi be koliti wonde dum don de ya hanki ton to nokoni wi adyan kono dum ko non be ganda ko dartoribe hono filnitere nden don woni robelen be kanyumen de cali tan ha joni ko bes nguddi yo ngartu e kolorde munen sabu sobe ngarti gurde ne wayno maado bonnanbe to bangi ko be jotri ton woni soppere ladde hani e wadde hen ko be bela e on don diwan worgo leydi men Sénégal jayde stade uddata damal ko non tigi den jayde ari koy coupe d'Italie final hakkunde Juventus e Naples dum ko hande sanga 19h jayde wi non ko Koulibaly odo saade ene dari tan ngam falade Cristiano Ronaldo non holtam wonde kanko on kayri mbarondi hono Koulibaly o yidi tan de odo sa handa ko ƴettudi hono trophée makko gadido tay ko trophée mawdo tonto Italie Cristiano Ronaldo non holtam wonde de ko neddo burdo mantinadi burdo kay ha joni famde ko yiti ko e final kono kadi burdo wada wadde hen guede mantinide kono kadi ko ngudi Mauricio Sarri ine tawe hen goddum ko tawate hen koko yuti ko e kebal kesal ngal Sadio Mané hebi tonto Angleterre bidi Sénégal najo non kanyum tigi suba woni ailier gauche burdo mantinade on don championnat ko don Premier League ni hono Angleterre ma bamtu hande kono tan de bamtirta koko yuti ko e match guldo jaw hakkude Manchester City e Arsenal dum ko hande tigi fuddito tagal lebbi tati e darde tay jeno on sababu ko boros coronavirus non tigi Amadou wadde kambe Sadio Mané joni be puddito golle si ko hande championnat fuddito kono ko marché guldo jaw fuddi non fuddito to kay non tigi Amadou ko wuli jaw e der Sénégal kay woni odo rafi coronavirus no wuldiri ni e der aduna fof Amadou odo saha do e Sénégal non adande balde didi so tawi yimbe sappo mbasi hen pitali mumen nana hulbino ko dum saabi professeur Manga kanyum ene woni tan virologue addi dum ko ganda kanyum woni infectiologue addi hakkille mudum e wiide yete ayo Sénégal nabbe mbatto hakkille rafi o nan do ha joni te be natti hulde rafi o te dum don koko addata cadele e limore ni o wi ko mataw so Sénégal nabbe jehi ha tolnima ko timmi capande joyo maybe nyalawma goto ma gandu rafi o ni wodi tigi amri wala dando en hen yo Allah dando en hen andi ko dum estimation mo wadi tagalde o beti hakkillaji be leydi Sénégal andi kambe ko fannenkobe to bangi rafiji dabondiroji odo sa hande en kewi
inde rafi o fandi ɗo nde yimɓe ɓe ɓurno hulde rafi o kono nde o naati ɗo hankkide ni yimɓe ɓe hankkide ni bon no jiirino wayni goto fof yaltin ɗum e hakkille muɗum kadi ko warno ɗo hen ko ha usta walla ha hoybina hande o ne wayno yimɓe duttima hen saabu ko wayno indeli koko haɗano kewede yimɓe ko wayno yangueji koko haɗano kewede yimɓe ko wayno hay janeseji koko haɗano kono hande foof ne wayno ɓamtama haɗata de ha joni on ɗon no rafi ina ɓeydi yaaha warde yimɓe e nder leydi men Sénégal sa daari e nder yontere yimɓe sappo e jeetato e nder balɗe sappo e joyyi sa daari presque yimɓe nogas e jeetato wadde firti ko o rafi o vraiment nan ɗo kono no way wawde warde ni foof walla no mayde ɓeydi ni foof yimɓe ha joni ene jokki wasde hulde saabi noon kankone o ɓeeti wiide wonde to hakkillaji Sénégal naɓe tolni ɗo ɓe tolni ko e kulol mabɓe tolni ko e capanɗe joyo mayɗo e kala ñalawma e koye on tuma ɓe mbawata hulde wadde firti hay sen tawi ñalawma foof capanɗe ne maaya so yettaki capanɗe joyi yimɓe ne wayno kulata kadi gaccata hakkille rafi o nan ɗo donc noon ko yidde artirde hakkillaji yimɓe ɗi annindeɓe kadi aussi yimɓe ne mbawi wadde ko yimɓe ne mbawi wadde ko poti wadde gurda e rafi o hono no wiirani kono yaada e rentare ɗum woni ko yiiɗi jopade ɗo noon tigui Amadou yimɓeɓe il faut ɓe jaada e rentade saabu rentade nde ɗon ko kañum ussi hankkadi e nder leydi ndi saabu mo jinoɗa fo hande ne joguino gel mum e masque mum kono masque uji nono ɓuura ustade e no haɓɓirte ni ko nguleki saabi ɗum walla ko ɗo joni ɓe natti hulde rafi o ɗum ɗon fo ko namde ganduɗa nanɗo kono kam ko foti andede ko woni rafi o nanɗo ha joni autoji ɗi Amadou wonɗi ganduɗa yete hande ko wiyano ko ɓe natti wadde ɗum respecté nde no fuɗɗito kadi kalandoji wiyano ko yo ƴettu yimɓe tato hankkadi ɗo joni aɗan ɓe puɗɗorino ko yimɓe ɗiɗo ha ɓoyinde woppitande ɓe mbiya yoɓe ƴettu tato ɗiɗo caggal goto yeeso e chauffeur o wona yimɓe nayo hande ne waɗi autoji ganduɗa Amadou kalandoji lowata ko yimɓe joyo e nder kalando goto te ɗum ɗon woni ko ganduɗa ko caɗele ɓeyditoje ɗe ɗo rafi yimɓe ɓe ne poti andude rafi o nanɗo kamɓe koye mabɓe ko neɗɗo heppi yaade fo Amadou anda rafi o nan ɗo a anda aɗa jogui a anda goɗɗo ne jogui wadde ko rentade goto fo wiya ina wawi ne wona yam yumi rento kono yumi kadi rentin yumi reeno haade Amadou dañde ɗum walla goɗɗo dañ tawa ko min totti ɗum ɗum ɗon fo ne hande ussima no fewi Amadou reddentogol ngol ko noon surtout aɗa andi oɗo rafi so tawi o jangguinani yimɓeɓe mbiɗa sikki tan yimɓeɓe jogorani wawde e aduna hen ko garage Bon Maraîcher uddita ko mi yeehin toon ñande alkamisa uddita ko dimanche jami toon alkamisa disposition ngaji mbaɗaɗi toon ɗi sa daari mataw ko inde par ce que damal ngal ɓen mbaɗi coodorde kono won hen cooɗo won hen cottako damal ngal natirde nde ko wotere neɗɗo goto woni ɗon daara oɗo garage Bon Maraîcher mo ganduɗa ko tolni e ujunnaji yimɓe ne wayno mbaɗa défilé kala ñalawma en natan jalta ko neɗɗo goto daari e damal ɗo yimɓe ne dañi fodde ɗo e to et puis distanciation physique mbiya ɗo woni sécurité o yimɓe ɗoftaki ɗum yimɓe ko cukkel news garɗo foof ko ɗum ɗo thermoflash tit o jogota ko hay jogade temps pour darde oɗo est ce que température makko ko ƴellitima Allah ƴellitaki wadde firti ko ɗum inde ɗum noon kadi aussi ko kamɓe les autorités kamɓe pour wattude hen hakkillaji saabu ko nokkuji ɗi ganduɗa ɗi hande ɗe ko nokkuji jeeyaɗi ɓurɗo wawde laynude rafi o saabu kala ko heɓano hande e nokkuji ɗi e district uji ɗi e ko noon kadi e palɗe ɗe foof hande ne wayno heeɓi donc noon e ponno hen ƴewde ɗum ko fannu goɗɗo o koko yewti koye kulhuli gussuɗi ɗi mbiɗa sikki en kalen ɗo hen ko heewi mbiɗen ko fannu communication no wone yarude ni softi yimɓeɓe hande so tawi en daari so jagorɗo ne haala nden ko ujunnaji jeeɓata eɗen daara no foti kiloji kono hande sa daari ko ujunere fawde yeɓata te nden yahanno ha ujunnaji jeegom wonande plateforme mo jeeɓeten o donc firti kadi ɗon ustori ni ko noon to ustori ko noon ga ustori waddane ko yimɓeɓe cofni ɗum hankkadi ni par ce que communication softiɓe kono kadi kulol ngol ussima ha laaɓi ceer hunde so ɓooyi tan wodat ko jibini noon tigui wodat ko jibini yimɓeɓe nden to ko ɗo min kadata e roɓɓindu Diaydeli moɗon tottude won aadi saaha goɗɗo bani bon debbo Aissata Ndiaye wonno banum gorko Amadou Moussane Ndeye Fatou Massaly heɗanno e banggal caméra o Allah jarama ha gongol so Allah lamɗo jaaɓi